Assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama. On suttuma Bokum Alassane. En garti kadi e oɗo vidéo tatoɓo ngam heblude wona bandiraɓe ko fati e karallagal keblugol Microsoft Excel. Oɗo vidéo tatoɓo eɗen jiya kala ko fati e retour à la ligne, c'est-à-dire e nder suudu oɗon mbawi wadde retour à la ligne e nder cellule. So ɗum ɓenni kadi min ji kala ko fati e fusion woni eɗen mbawi rendinde cuuɗi kewɗi woni cellule aji kewɗi mbatten ɗum cellule goto, mbatten ɗum suudu wotol. ɗeɗo ɗiɗi jiten ɗum noon eɗen jiya tableau mo mbaɗɗen ɗo o. Donc so tawi joni en ƴettima windude no mannuɗen ni faraysi, eɗen gandi ettode ko non taw koye tubankore. Yaw eɗen gandi inde prénom, donc esseni windude ɗum inde ko prénom. Eɗen gandi kadi pied woni cotisation, donc mbinden ɗo cotisation. Mbinden ñalande mbiɗen ko date, mbiɗen ñalande ko date, catal ko section. Ok, donc ɗo joni eɗen teskiti so tawi joni on ƴeewi e bindiɗen e cellule aji ɗi. Bindi ɗi ɓuri juutde keƴata e cellule aji ɗi. Donc c'est à dire yettode, so tawi bindi yettode eno, eɗen teskiti ɗo jiiten tan ko eno, en jiyani ko heddi ko. Enen noon ɗo jiɗɗen ko wadde retour à la ligne, c'est à dire wiide Excel so tawi mbiɗe winda e cellule, so bindol ngol ɓurti cellule o ya ruttin ɗum e ligne, hoore ligne, ya rutto hoore ligne, c'est à dire mbaɗen retour à la ligne. ɗum ɗon holno waɗirte, eɗen mbawi ƴewde ɗum e cellule goto ko adi foof, no e colonne goto woni colonne B o, woni en mbaɗat sélectionné colonne B no mbinomi ni. So tawi oɗon jiiɗi sélectionné colonne B, on garat ha e inde B nde, inde colonne o, ha joni oɗo flèche cliquon hen, woni on mbaɗi sélectionné colonne B o. On saaha son sélectionné colonne B o, garon ha ɗo to mbammi curseur o, on jinnat winda hen renvoyé à la ligne automatiquement. Donc mbaɗon ni. Donc so tawi en guetti en jii e nder cellule o windi hen yettode e less o windi hen non. Yaw so tawi noon no mbiruɗen ni eɗen jogui colonne aji ha heewi, on saaha en mbaɗat sélectionné colonne aji ɗi foof. Mi ara e colonne B o. So mi ari e colonne B o, mi sélectionne ɗum, mi appuie ñoƴƴo touche bouton shift o walla bouton on winda hen MAJ majuscule. Mi ara ha colonne F o, woni gorol F ngol, mi clique hen, woni mi sélectionné colonne aji jimmi ɗi foof. On saaha mi ara mi wiyamo mi applique règle biɗo renvoyé à la ligne o. Donc somi clique hen, on jii ɗo joni, somi clique hen on jii tableau o joni, bindi ɗi foof hayso bindol ngol no juuti o windat ɗum koye cellule o, c'est à dire o ɓurtinta juutede cellule o. Woni so yettima tan to juutede cellule o haaɗi ɗo, o waɗat retour à la ligne. Donc ɗum woni ko jinɗen wadde ko. Donc eɗen mbawi ɓeydude jajeni ndi, jajeni cellule aji ƴeewen on jii ɗo joni eɗen mbawi wadde hen ni hay couleur, woni sélectionné no mbannoɗen e vidéo min ɗiɗoɓo o, en mbawi sélectionné ɗiɗo cuuɗi foof lawol gotol. So tawi joni eɗen jiiɗi wadde hen background, donc eɗen mbawi arde ɗo mbaɗen hen joni no jiɗirɗen on jii ɗo joni en kutorima fonctionnalité ballowo men wadde retour à la ligne o. ɗiɗoɓo o jiɗɗen wadde ɓeydude ligne. Holno mbawirten ɓeydude ligne? So tawi eɗen jogui hatumere, ndeɗo hatumere so eɗen jiiɗi ɓeydude hen ligne, donc gonnen joni koye ligne 1. eɗen jiiɗi ɓeydude ligne dow tableau men o. On saaha
on mbaɗat sélectionné ligne o nane on jii holno mbawirten wadde sélectionné colonne donc on garat ha e numéro ligne o ha jiiyan flècheur ngel clique on wona o sélectionné mon ligne o foof on saha mbaɗon clique droite e souris o son mbaɗi clique droite mon jii ngel ɗo plante nivel less ɗo ene winda hen insertion clique on e insertion e on saha mo ɓeydan mon ligne e dow ligne o ɗon eɗen mbawi kadi ɓeydude hen kadi ligne goɗɗo donc sélectionnen ligne o mbaɗen clique droite clique en e insertion on saha oɗon teskiti o ɓeydini men hen joni ligne uji ɗiɗi woni ligne 1 et ligne 2 ɗiɗon jogui enen ɓeydi hen enen noon eɗen jiiɗi wadde fusionné woni ɗiɗo cuuɗi foof cuuɗi gonɗi ɗo ɗi foof mbatten ɗum suudu woturu donc son teskiti ɗo ɗum ɗo joni ko suudu ɗo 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 ko suudu donc eɗen jiiɗi wadde ɗum suudu woturu on saha en sélectionnat ko jiɗɗen ko cuuɗi ɗi foof lawol gotol garen eɗo garen ɗo to pawmi curseur o cliquene hen on jii mbiɗen fusionné et centré ɗum holko firti ko ya wat ɗum suudu woturu e gadda bindol ngol hakkude c'est à dire so tawi a windi e suudu ndu bindol ngol fuɗɗorto ko hakkude woni so tawi en teskiri sen ƴeewi nen sen bindi ɗo joni pied fedde ɗemngal am donc en teskiri bindol ngol o waɗi ɗum hakkude kono ko less ɗum en jiino ɗum e vidéo ji men ɓennuɗi so tawi eɗen jiiɗi waylo so tawi en jiiɗi waylo ɗum il faut ko ma sélectionné suudu ndu joni ko suudu woturu on ji en sélectionné suudu ndu foof tawi en cliquer ɗo bindol ngol wonta dow donc eɗen mbawi ɓeydude mawnugol bindol ngol eyi eɗen mbawi kadi ɓeydude mbaadi couleur bindol ngol donc eɗen mbawi hutorade oɗo couleur boɗejo so tawi en jiiɗi eɗen mbawi wadde hen kadi background wonde suudu ndu e hoore mum dokken ɗum couleur woni garen ɗo henno no mbannoɗen ni donc eɗen mbawi hokkudemo ɗo couleur bulaji walla couleur ɓalejo donc e nder oɗo vidéo en jii holno mbaweten ɓeydude ligne taw koye excel so tawi eɗen jogui cuuɗi hatumere eɗen jiiɗi ɓeydude ligne dow hatumere men nde en jii ɗum holno mbaweten wadde en jii kadi holno mbaweten wadde fusionné so tawi eɗen jogui cuuɗi kewɗi holno mbawirɗon wadde ɗum suudu woturu eyi en jii kadi so tawi eɗen binda e cellule eɗen binda e suudu so tawi ko bindiren ko ɓurti suudu ndu eɗen mbawi wiide excel yo waɗa men ɗum retour à la ligne donc en hande ko ɗeɗo gueɗe jiiɗen e vidéo men tataɓo ɗum noon bandiraɓe o calminama so tawi oɗon jogui namde haɗen jejjiti oɗon mbawi jokkodirde am e hello men Facebook ngo walla oɗon mbawi arde kadi e YouTube ɗum noon on calminama.